Ha kota kala bo chitido fudima reje hente bo yen uti television ma portable wala tablet ma sa leli tawoyam ton mida hay hunde dadami hen sabu dum ala ko buri welde o galle bo chitido esal kajja en wonde ala sana amina en furo sukabe yoko te kanyum nyallo yoto ko resto pari foot wala grand place suudi nyalla halde tan ko wodanani dum Kalau ni, orang yang dibutuhkan lewat mana ni? Eh, mana? Dibutuhkan lewat. Eh, insyaallah.